sabu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa non KZS entreprise ɗillowo e jeeygu terrainji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobdi 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif walo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KZS jehen kala ko ari non jabren al job ñamata tom dañi na dara mam tot ñama ndala am ñaan man anen ko min bawa ñandu ni ko kay ar ñama defat ne on dege jabren al kala man ko jag ma jaay dara mi jogota kala mi solo ma to gerto mari non gerto sa de bi sawari ko defita mara fasna ay to dum hol a jogi lamna ay sala dara ande titori do ande dare nak non ay di ko mul wa medo so nan no mbiyata su ñede reno ren gerdogal mala lamna lu ñamite surtout élevage noy sof jabral alla no mat ay do boy taw wan wopi mi yalla mi jeewa hay sinno paquet biscuit momam dañe hay sinno paquet biscuit momam dañe te xala ga ma tabbe ma don Ça c'est mon bébé. Tu vas bien? Allah. Bab. Alors comme quoi? Mar. Comme quoi? Ah. Comme quoi? Père. Non. Alors comme quoi? Dañuy ko ñita amour jam On appelle la guerre mondiale des légumes. Maro Bodé. Au premier tank ceeb. Hein? Ah, soupe kañ. Wara ko duutu Casamance on defirta ɗum. Ewe, ɗum tawi woji. Woji kay. Le colonel Dioffé armé de Rof, il a été blessé par le 3 grammes moutière des majeurs. Les conséquences de l'hiver en 1902. On nous annonce la mort de M. Malboro et de Madame Excellence qui ont été tués par ku doon appelé hospital. Ɗo resa hosɗi ɗum wonma ko boni. Victor Hugo, ñande kuɓɓuɗa e galle mo Malboro, jiya ko boni. Jiya ko boni. Père, affaire o dalde. Père mo jibit boy. Père mo jibit boy. Victor Hugo, pular kam hon nadde yam to. Sa nadde yam Jolf, Fares, aɗa wawi kam gañade. Jolf aɗa wawi kam gañade. Way pular kay boy. Victor Hugo he. A welani fijjun noon. Wona ka puyit. Anani? Anda ɗum ɓe toman nuskintat. Kam bammade. So boy jibini kam de boy won tan. Ñande boy jibini kam boy wona tan so Allah jabi. Ay namdal gotal sa yiti mi heddama. Hal. Way pula. Eyi. Palanter do wete pula. Holno? Fenente. Woyo. Damal toksel? Palanter wete henarde. Henar.
ana wa jabde kuddo nyamina hore man jutori go wori ko anglais ji mbiyata ko this is love ngi de no galas na ti wat no galas na ti pera do na galas nene ma do goto mai aper biram do na galas oro ka mangel tembe do bodi lo galas be ci kamin no hore what are the ɗum ku abu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeygu terrain ji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobdi 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif waalo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KGS jehen